لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ɗen anndi kaka dambugal fii yottagol ka warngo, ani wartagol warɗo on, si tawi ko e hoore tembete o wari, ko ɗon wonnoɗen e janngude. En wi'ino ko ka wartagol warɗo, ko ɗon ngurndan woni. Sabu na si on tigi anndi si o wari e hoore tembete o wartete, o accay ɗon wargol sabu yurmingol wonkii makko kin. O danndi wonkii makko kin, o danndi kadi mo wonno e warde on. Wi'uɗen haray ko wi'etee yottagol qisaas, ko waɗugol warɗo on sifa ko o waɗi mo o wari kon, mo o wari on kon. Wi'uɗen shartiiji ɗin no woodi, ko bee ɗin timma si on tigi wartee. Aranun ɗum yo taw hara waraaɗo on ko mo ƴiiƴam muuɗum hiwaa, tawa ƴiiƴam makko ɗan wonaa meerinaa ɗan. En wi'i mo ƴiiƴam mum meerinaa ko foddaaɗo e wareede. Ɗimmun ɗum, yo taw hara warɗo on ko jon haqqille, ko hellifaaɗo kadi. Tammun ɗum, yo taw hara warɗo on e waraaɗo on hiɓe fota ka diina e ka ndimankaagal. Ka diina e ka ndimankaagal. Wi'uɗen sharti sakkitiiɗo on, yo taw hara warɗo on naa kañum jibini waraaɗo on. Si tawii ko warɗo on jibini waraaɗo on, haray kanko warɗo on o wartataake, kono non o yagginte, o lette. Wi'uɗen ɗum dalil muɗum ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "La yuqtalu walidun bi waladihi." La yuqtalu ngol yottagol, newnugol ngol yottagol, yamirgol ngol yottagol, no e ɗum ɗon yurmeende wonande yimɓe ɓen. No ɗon kadi, si ɗum gollitiraama, hiwgol ƴiiƴam maɓɓe ɗan haray naa ka woni wonanta goɗɗo no wara. Si tawii mo wari wartete, wallahi warngo ngon fanɗay, ƴiiƴam yimɓe ɓen haray hiwaama, haray maraama. Kama qala ta'ala, wano Allah towɗo on o wi'iri non, "Walakum fil qisasi hayatun", hiɗon mari ka yottagol ngurndan. Fa tabban li qawmin yaqulun innal qisasa wahshiyatun wa qaswa. Tabban, halkaare woodani, kuddi woodani, dugulayaagal woodani, li qawmin, yimɓe, yaquluna, ɓe no inna, emba halkaama, emba perdi, emba boni, alhaali ɓe yimɓe wi'ayɓe wartagol warɗo, ɗum ko e yoorere ɓernde woni, ɗum ko e barbariyaagal, wahshiya, yani ko ñanfeyaagal. Ɗum ko ñanfeyaagal. Ɗum ko yoorere wonki, fewta banu Aadama wano maaɗa waraama. Ɗum yaada e civilisation. Ɗum na yurmeende non, ɗum na pinal non, ɗum na neweende non. Oye. Wa haula'i, ɓee ɗoo, lam yanzuru, kamɓe ɓe ndaaraali, ila wahshiyatil jani, e ñanfeyaagal warɗo on kañum. Ɓe ndaaraali ngon senngo ɗon, on warɗo, fewndo nde o, kanko kadi o fewtiti o mo o wari, e tembete pas o wari mo. Kanko ka hii, hari ɗum ko civilisation non, ɗum ko pinal non, ɗum ko neweende non. Oye. Daiman al mujrim yata'assab lil mujrim wa yusaniduhu wa yudafi'u anhu. Kono bandi wallindiray. Bonɓe ɓen daiman bonɗo jinganay bonɗo, defanda mo. Sinaa ɗum, e oɗo tewiɗo pas kadi wari ɗimmo muɗum e hoore tembete, amdu udwan. Moodi oɗo kañum, oɗo kañum kadi no yoori ɓernde ye. Si o wattaama sifa ɗum ɗon, haray ko ɗon yurmeende nden woni, ko ɗon nunɗal ngal woni. Neɗɗo ko o waɗi kon, o tewi, o bonni kon, o yoɓite e beru nden bonnere ɗon. Ɗon ko tew e tew. Ɓe ndaaraali ɗum ɗo, hiina iqdamihi, saanga o ɗo o argol, o fewtutugol ala qatlil bari'i, e wargol neɗɗo mo jomaa junngo, jomaa koyngal, bari hisuɗo, daɗuɗo, innocent, mo waɗa hay fus. Iqdam, o hawtagol o waɗa, o immo, o fewtita oɗo, o wara mo. Neɗɗo mo woña hibba. Wa iqdamihi ala bathi ru'bi fil balad. E o immagol kadi, o daro fi sakutugol kulol e saare nden. Sinnam he, kaari wari kaari, honno, tembete pas. Haɗa mo ɓen huli ande kadi, he, taw si o aranta en enen kadi. E on ɗon si o accirama noon o waraka. Wiyama ko yo soke, yo kondane seeɗa ni, o accite. Haray, kullu man sawalat lahu nafsuhu hadhihi al-fi'la ash-shani'a al-qabiha yuqdimu alayh. Kala mo wonki mum kadi memminoyi fi wargol mo o añi, o woni contre muɗum, o inne, "Ah, ɓay jaka, mo wari, o seeɗa ni o sokoyto o yalta, ene, yo mi war." Hande kadi, ko wiyete hoolare ko yehi, ɓuttu yehi, deeƴere yehi, wonti hande kadi kulol. Wa iqdamihi ala tarmilil annisa'i wa taytimil atfali wa hadmil buyut. O ɗo saanga o immi, o waɗi honɗum, heyningol rewɓe. No gasa o waraɗo ɗo, mo jogii ɓeynguuli. Ɓen no woni heyniiɓe, ɓe mara moodi hande kadi. E waɗugol ɓiɓɓe alyatimaɓe. No gasa o mo wari ɗo, no jogii ɓikkoy ko hellifaaka. E yirbingol cuuɗi. No gasa o mo wari ɗo, hari o no jogii ɓeynguure. Ɓen hino e cuuɗi, ɓen himo kanko ne'ata, kanko ñamminta, kanko watta piiji ɗin fof. Jooni noon o wari o ɗo. Ɓen ɗo jooni luttirani weeya, weeya. Gasa fof ɓe sendite. Ha, o ɗo yawka bappa mum kaari, o ɗo yawka kaw mum kaari, o ɗo yawka kaari. Suudu no wonirani, haa ndu yeebo. Ɗum ɗo ɓe ndaara, ɗum ɗo kamɓe. Haula'i yarhamuna al-mu'tadiya wala yarhamuna al-bari'a. Ɓe ɗo wonɓe wiide yottagol ka warngo ɗum ko ñamfeyagal. Ɓe ɗo ko ɓe yurminta ko tooñuɗo on, jaggutuɗo. Al-mu'tadi ko jaggutuɗo, ko tooñuɗo. Ɓe yurme tooñuɗo on, ɓe yurmataake tooñaaɗo on. Mo waɗa hay huunde on, mo woña hibba on, ɓe yurmaaka mo. Fatabban li uqulihim. Halkaare wonani ɗi haqqillaaji maɓɓe. Allah halki, bonni ɗi haqqillaaji maɓɓe. Wa tabban li qusurihim. Halkaare wodani kadi raɓɓuɗugol maɓɓe miijo, raɓɓuɗugol maɓɓe ndarɗe. Qusur. Qusur no waawi wonde kuɓeeje, kono o faanda ɗo qusur ko raɓɓuɗugol, raɓɓuɗugol ka yi'ata. Qasir. Afa hukmul jahiliyati yabghun? E ko ñaawoore majjiyanko ko ɗum ɓe ɗaɓɓata kamɓe? Wa man ahsanu min Allahi hukman li qaumin yuqinun. Ko hombo moƴƴi haa hewti Allah ñaawoore? Kono noon ko wonande yimɓe gomɗinɓe, goonginɓe ɗum, hooliɓe ɗum ɓe ndey. Ɓeeɗo ko ñaawoore majjiyanko ko ɗum ɓe jokki. Yurmingol tooñoowo, salo yurmingol tooñaaɗo on. Tooñaaɗo on kan nayo yotto. Wo nayo yotto. Ɓay jooni ko ɓe sokata ɗon tooñuɗo on. Ɓe wiya ɓe kondanimo, ɓe waɗimo ni, ɓe wattinimo, ɓe ittinamo jawdi. Ɗum ɗo wara ɗon kañum naftorta e hunde. Ɗum yagginta kadi ko Allah andi ko yagginta ɓiɗɗo Adama on. Wal qisasu huwa fi'lu majniyin alayhi, huwa fi'lu majniyin alayhi, aw fi'lu waliyihi bi janin misla fi'lihi aw shibhihi. Ko wiyete qisas, ko barminaɗo on waɗugol barminɗo mo on sifa ko o waɗi kon, si tawi ko ka barmeji, tawi kanko mo wuuri. Ma ɗum, si ko mayde, ko waliyu makko on waɗugol waɗɗo mo bone on, sifa bone mo o waɗi mo on kanko. Fi'lu majniyin alayhi min idafati al-masdar ila maf'ulihi, aw fi'lu waliyihi bi jani, yani fi'lu al-majniyi alayhi bi janin misla fi'lihi aw shibhahu, misla aw shibhahu, aw fi'lu awliya'i almajniyi alayhi bi janin aw bil jani misla fi'lihi aw shibhahu. Ko wattagol waɗɗo on sifa ko o waɗi ko mo o waɗi on. Imma hara ko mo waɗi on watti sifa ɗum tew e tew. Ma hara ko siɓɓe makko ɓen yotti. Ko ɗum wiyete njottiigu. Wa hikmatuhu, ko woni nafoore mum, hikma muɗum, at-tashaffi wa bardu hararati al-ghayzi. At-tashaffi ko ani ittugol mone, ko sellingol wonki mum ki hari si tawi goɗɗo waɗima, rewi ka e ɓiɗɗo ma, waɗi ɓiɗɗo ma, ma ɓeyngu ma, ma bandirawo ma, ma bemma, goɗɗum haray ɓernde no suma, no wuli. Yon at-tashaffi ko sa yotti ko na wala, awa gasi jo, aha, ɓernde nde ɓutti noon. Wa bardu hararati al-ghayzi, e ɓuuɓugol nguleendi tikkere nden. Faqad shara Allahu al-qisasa, gondi Allahu lawɗini, shar'ini yottagol ngol, zajran anil udwani, fi gufugol, haɗugol, jaggutugol ngol, wastidrakan, ma heɓɓitagol, lima fi nufusi, ko woni e wonkiiji kon, wa idaqatan lil jani, meeɗingol bonnuɗon bonɗo on, ma adaqahu, ko o meeɗinno kon, al majniya alayhi, mo o yanno e mum on, mo o barminno on, ma mo o warno on. Wa fihi baqa'un wa hayatu an-naw'i al-insani, wa fihi baqa'u wa hayatu an-naw'i al-insaniyi, no ɗo heddagol e wuurugol noone neɗɗanke on hara mulaali. O wi ko wiyete qisaasu kon, hikma mum on, ko, yani ko fowtingol wonki kin. Wonki tooñaaɗo on, so yottike, o bantike ma, an kadi a bantike mo, aray gasi. Waɗɗo ma, tooñuɗo ma on, si a yottike mo, beru ko o tooñu ma kon woni tew e tew, a andi pellet ɗo, si ɓuraali jaasaali, haray ɓernde ma nden waalike. No ɗon wallingol ɓernde, hannde kadi ɓernde ma ko ƴawno, tawi tension ma on no monti, ɗum no fof ara iwi. Ɗum ɗon wona e zajr. Zajr ko haɗugol, yani ko sakkagol, hannde kadi jaggutugol ngol fanɗa eno wiɗen noon, si tawi on tigi no andi, si a waɗi tun e hoore tembete tooñe ɗen, sifa majje tigi tigi wattete e hoore ma, a rentoto. No ɗon istidrak, no wawi joni, no anda si tawi wonki iwi, ki arta hannde kadi. Naafi ɗum ɗon. Kono, waɗay hannde kadi wonkiiji goɗɗi goo fokkitananooɗi ɗi yiltane. Ɗi heddo. Inno he, ɗa anndi kaari ka wanndiraaɗo, ɓe wartino mo. Yo. Ii, ɓe wartinoke mo. He, awa. Allahu akbar. Awa, goɗɗum ari e ndi leydi. Awa, yo ade rento nani. Yo yimɓe ɓen yo rento, hay so wiyaali yo mi rento. Inna, yo, awa, yimɓe yo rento nani. A jooni yo wattane ila nani. Anndi kala ka tawata yaggingol ari, ka ɓiɓɓe Adama, ko seeɗaaɓe ni yagginte, luttuɓe yaggana e hoore mum. Seeɗaaɓe ni yagginte. Si tawi no jooni won ɗi détournement ji waɗayno ni, si gooti détourni, ma ɗi ngeenaariji, si on tigi ƴetti tun, tefaama haa anndaama hii o détourni ɗo milliard ji haa sabakaari. O henndaama, o ukkoyaama ka kaso. O innaama duuɓi 20 ton, si yalta. Allah taw balɗe maɗa no ɓuri ɗum. Ndaaraama e nder si o mari kon. Si nayi no timmi, beru ko o détourni kon ɗum ɗon fop, junngo waɗe e hoore mo, inne ɗum ɗo hannde kadi a jeya. Suudu ma kaariiru, ɗum ɗon hettaama. Terrain ma nokku kaari, ɗum ɗon kadi hettaama. Tabiti ɗum ɗon waɗi. Ko seeɗaaɓe ni ɗum hawrata e muɗum, kataaɓe ɓen, ka fuɗɗoode. Ko hannde kadi mo be kala wonɗo ka mbuuɗi yaltirta, tawa no waawno kookude ma ñomita. Ko yimma ko ɓe inta, hee, wattan yila nani. Haa ɓe fewndo ɓe ñaaɗi de, a yaali ko kaari en waɗa, wo ko duuɓi 20. Ko fof waajoto, mo ɓe waajoto siɗɗo muɗum wonɗo ko administration. O ɓe ina, hee, a wattan e de, ta bonnu poste ma o nani. Ta tewto mi bonna poste ma o. Kono, si tawi no wayi, no wayi ɗo ni, ko yimɓe ɓen tigi suusinte, ina, hee, awa, si on tigi profital do, awa ɓayde andi on tigi luttata ɗo. Andi kaaren ko ɗo wonno e poste, ɗo wonno ma ɗon, haa o wi, hay cuurum o ala. Ko noon maana kan haala, maana wujju, détourne, nokku, janfo. Bano Adama ɓe ta yagginde, si ko yaggino, ko yagginooɓe woni heɓaaki. Ko sharia on woni gollitiraaka. O wi ɗum ɗo, ko ɗum woni toon. E kadi, yo bonnuɗo on, yo metto, ko mo o bonni kon, metti kon, o annda si tawi sukkar no yoni e muɗum. Si o taƴo junngo ngon, ngo makko ngon taƴaama, o annday taƴegol junngo si no weli ma si no metti. Si o fusu yitere, yitere makko nden fusaama, ara o annday, e son ɗo naawiigo ene kono ɗum wa ene ɗum, fusegol yitere no muusi ka muusa. Kono yani yo mettine, ko o mettini oya kon. Kun o yarni oya kun, kan kadi yo yarnire kun kanko tigi. Aray gasi. Ɗum ɗo waɗay haa noone neɗɗankaagal ngal lutta ɗo, noone neɗɗo on lutta ɗo. Yani si warndirol ngol ɗuuɗa, ngurndan ɗan haray no weli, ngurndan ɗan heɓoto. Kono si tawi warndirol ngol no ɗuuɗi, yimɓe ɓen fayda mulindiray. Ko waɗi banu Adama no waɗi hurmuɓe moƴƴi non. Wa kanatil jahiliyatu tubalighu fil intiqam. Woy majjiyanko, yimɓe majjiyanko ɓen, ɓe fantinanno ka yottagol, ɓe feƴƴintinnayno. Wa ta'khudhu fil jarimati ghayra al mujrimi. Wonde hiɓe nangira ka bonki mo bonna, mo bonna few. Koto on tigi yahi waɗoyi goɗɗum. O ari ko kamɓe fof, koto e miñan e baaba e ka, ɓe ara ɓe laɓɓina suudu ndu fof. Wa hadha jawrun, ɗum ɗo ko tooñe. La yahsulu bihi al maqsudu, ko faanda kon e tabintingol nunɗal heɓorta ɗum ɗo, yottagol haa feƴƴintinna. Bal huwa ziyadatu fitnatin, ɗum ɗo ko ɓeydugol fitna. Wa ishatatin liddima, e lancugol ƴiiƴe, saakugol ƴiiƴe, ishata. Ani ko tufugol, ay, yani ƴiiƴan ko honɗum mari ɗan, ko guri ngin. Si ngi seekaama, aray ɗan sankike. Maana ko saakugol ƴiiƴe bonna ɗe. Wa kadi jaa dinul islami, gonɗi diinu islamu ari, wa shari'atu e sharia mum on, alkamilatu timmuɗo, bi tashri'il qisasi, shar'ingol, yottagol ngol, wa iqa'il iqabi, e liɓugol lette ɗen, bil jani e hoore barminɗo on, wahdahu kanko tun, bonnuɗo on kanko tun. Ay, ko tarafayn naqid won ɗo. Ko wasa toon woni, wiiɓe ko, yani, wiiɓe kañum ko mutamaddinun, ko jogiiɓe civilisation. Kamɓe bonɗo on wonaa yo warte, ko yo ndaare nokku goo ko waɗire no yagginire seeɗa ɗumanne. Ɓee ɗo, ɓe siwaa hewtu ka haani ɗo. Jaahiliyankoɓe ɓen, e si tawi jooni leñol goo no jogii doole ɓuri ngola, goɗɗo e ngol leñol lo'ungol yahi waroyi gooto e ɓeeɗa jogiiɓe doole. Ɓe mbay ɓe mulde. Ɓe waroya njowo, njeego, njeɗɗo. Ɓe inna wahidun bi ashara. Wahidun bi ashara. Gooto e amen ko yoɓirte ko 10 mooɗon. Ɓee ɗo kadi feƴƴintinni. L'islam ari waɗi hakkunde ɗon. Inni tooñe ɗen ko beru tooñuɗo on pet. Hewta yumma makko, wona ben makko, wona koto makko, wona ɓiɗɗo makko, wona ɓeyngu makko. Kanko tun, liyazuqa wa bala amrihi, fii yo kanko tigi yo metto e joddi golle makko ɗen, lorra golle makko ɗen. Fa hasala bidhalika al adlu wa rahmatu wa haqnu dima'i, heɓori sabu o sharia mo l'islam addi ɗo, sharia timmuɗo, si tawi o gollitirama, heɓora ɗon nunɗal ngal e yurmende nden e marugol mofta ƴiiƴe ɗen. Wa qad sabaqa bayanu sharti wujubil qisas, attinoke to ɓangingol sharti fi waɗɗagol yottagol ngol. Lakinna tilka shuruta, kono ɗin ɗon shartiji ɗi jantiɗen ɗo nayi, walaw tawaffarat, hay si tawi ɗi timmi, wa wajaba al qisasu, waɗɗike yottagol ngol, fa innahu, haray ko haani anndugol kon, la yajuzu tanfiduhu, haray dagataa ko siiñugol yottagol ngol, illa ba'da tawaffuri shurutin ukhra, si wonaa ɓaawo kadi timmugol huuɓutugol shartiiji goo, watto e ɗiya ɗa nayi. Dhakaraha al-fuqaha'u rahimahumullah, karamokooɓe ɓen, fuqaha'u en faamɓe ɓen, ɓe jantike ɗin shartiiji kadi watteteeɗi e hoore ɗiɗa nayi. Wa sammawha, aw wa sammuha, sammawha, ɓe wi'i ɗin ɗon shartiiji, shurutu istifa'il qisasi, shartiiji e hendagol yottagol ngol. Istifa ko hendagol haa timma, maana ko shurut tanfidil qisas, shartiiji fii waɗugol non on qisas ɗon. Anndi a newnanegol waɗugol huunde e a waɗugol ndegol ka be ko feere. No wi'e hii gasi jooni ella alaa, newike. Jooni non fii yaa waɗu, inne a kono non jooni haray ko be rewron ni, rewron ni si waɗon huunde kaari. Jooni non ɗii ɗoo shartiiji fii gollitirgol yottagol ngol tigi, tigi, tigi. Wa hiya thalathu shurut, ɗin ko shartiiji tati. Ash-shartul awwal, sharti arano on, an yakuna mustahiqqul qisasi mukallafan. Ko yo taw hara jojjuduɗo, handuɗo, fodduɗo yottagol ngol, yo taw ko hellifaaɗo. Ay, sa anndaali, balighan aqilan, yo taw hara ko hellifaaɗo jon haqqille. Fa in kana mustahiqqul qisasi aw ba'du mustahiqqihi sabiyan aw majnunan lam yastawfihi lahuma waliyuhuma. Si tawi handuɗo e njottiigu ngu, yani haanɗo yottaneede on, jeyɗo yottagol on, ma yoga e maɓɓe si ko ɓe buyi kafi. Si ko gooto, o hellifaaka taw ko payku, maa ko o feetuɗo. Maa ko ɓe buy, maana ko goɗɗo wari baaba sukaaɓe buy. E ɓen sukaaɓe ɗon, goɗɗo ton goɗɗo ko payku, maa goɗɗo ton ko feetuɗo. Ɗo wi'ataake haray waliyu on, si tawi ko gooto non wonno handuɗo e qisas on, wi'e waliyu makko on yo yottano mo. Waliyu makko o lontotaako mo ɗo few. Li anna al qisasa lima fihi min at-tashaffi wal intiqam, wa la yahsulu dhalika li mustahiqihi bi istifa'i ghayrihi. Li anna al qisasa lima fihi min at-tashaffi wal intiqam, sabu na ngu njottiigu ko woni e muɗum e ittugol mone e yottagol welto ko yotti kon ɓernde mum ɓuuɓa, ɗum ɗon heɓataako si tawi wonaa handuɗo e mum on tigi jeyɗo on waɗani ɗum hoore mum. Si ko goɗɗo goo waɗi, si ko feetuɗo waɗanaa ɗum, feetuɗo kañum anndaa, o anndaa o yottananooma. Bal no gasa ɓernde makko immataako fii ko siɗɗo makko o wara, ko ben makko wara, ma koto makko, ma ɗum. O anndaa. Si ko paykun kadi kun anndataa ittiri monagol fii koto mum waraama, ma ben mum waraama, ma si ko ɓiɗɗo on tigi wara. Ko non haray wonki makkin, yani, heewa, yani, mone waɗɗo on, wa si tawi ko hellifaaɗo jon haqqille, siɗɗo muɗum wara, ma ɓiɗɗo muɗum wara. Fa yajibu al-intidhar fi tanfidh al-qisas, haray si ko ni wayi, tawi handuɗo e yottagol ngol on, oo ɗoo ko imma ko feetuɗo, maa ko paykun, waɗɗike haray habbagol, siiñugol njottiigu ngun, haa tuma e ɓeeɗa, si ko feetuɗo on o ndikki, paykun kun, si ko paykun kun hellife. Ko hono non jooni o bandijo warɗo watte, o wi, "Wa yuhbasul jani ila hini bulughi sabiyyi," haray ko yo o warɗo on, bonnuɗo on, bonɗo on, ko yo dumbe, ko yo soke, yo naɓe maison centrale, o ɓaaro ton maadi. Haa tuma paykun kun hellifa. No gasa kun paykun kun o wari be muɗum, ko neɗɗo ko kun duuɓi 4. O ɓaaroto ton miiru haa kadi duuɓi 11 watto ɗon e duuɓi 4 ɗin, o wona duuɓi, heɓa duuɓi 15, o hellife. Wa ifaqatil majnuni min mustahiqihi, e ɗiwta ndikka feetuɗo on, immorde e ɓeeɗo ɗiɗo jojjuduɓe e yottagol ngol. Mana ko oya dumbe bonnuɗo on, haa tuma ɓeeɗo haanu ɓe yottaade, ɓe tawta fewndo ɗon ɓe waawata yottaade. Haa tuma ɓe hewti fewndo yottagol, fewndo yottagol ngol. Si ko paykun ko tuma kun hellifa. Feetuɗo tuma o heɓi hakkil. Ko yo soke ɗon haa ɗum ɗo waɗa. Si tawi noon o sokaama toon haa, masalan, wiyen oɗo feetuɗo o ndikkaali. Ko yo won ɗon? Yo soke ɗon haa tuma o wiya ndikki o ma goɗɗo maɓɓe maayi. Li anna Muawiyata habasa Hadbata bni Khashram fi qisasin. Sabu nan ɗo ko golle sahabajo Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu ala raghmi Shia. Oɗo o dumbuno, o soki oɗo wiyeteɗo Hadbata ibn Khashram fi qisasin. O warno goɗɗo. Tawi haanɗo yottagol on, tawi ko on ɗon ko paykun. O dumbi mo ɗon, o soki mo ɗon, hatta balagha ibnu al-qatili, haa ɓiɗɗo o mo o wari, haa on o hellifa. Ɓaawo o hellifaama, ko on tumaati noon ɓe waɗi tanfidul qisas. Wa kana dhalika fi asri sahabati, ɗum ɗo ko wonno ko e zaman fewndo sahaba ɓen. Falam yunkar, ɗum ɗo yeddaaka, wi'aaka ɗum ɗo o waɗi ko moƴƴa, ndaari ko Muawiya geri. Menen men annda ɗum. Sahaba ɓen, si tawi goɗɗo waɗi goɗɗum fewndo maɓɓe, fof ɓe yii ɓe fanki bude, gooto wi'aali ɗum ɗo moƴƴa. Hara ɓe inni, as-sukutu yadullu ala rida. Iza lam takun hunaka qara'in tadullu ala annahu lil khawfi aw li udhrin. Yiigol huunde no waɗe yeeso mum. Tawa no waawi ka tigi ne o e naani waɗirte. O ɗum ɗo moƴƴa. On tigi fanki holli wonde ko waɗa ɗon kon hino hawrani mo. Sina hara en heɓu alhaali hollowo, o fanki kono ɓay mo andi so wowli ɗo, o gasa o yahay maison centrale. Ina ɓen ɗo hari ɓe ɗon, ɓen no ɗon kono heɓi suusno wowlugol ɗum. Si ɓe wowno hari ko ɓe wona ɗaɓɓede, si ɓe wowno ɗum ɗon ko ɓe soketanooɓe. Ɗo, as-sukutu huna la yadullu ala rida, walakin fil asli anna as-sukuta yadullu ala rida. Sahaba ɓe ɓay, sahaba, la ta'khudhum fillahi lawmatu la'imin, la yujamiluna fi din abadan. Ka diina, kamɓe ala, naafiqi ala toon fes. Awa, on no wiygol, koye waɗe, habbu mi fankata, mi naati horan e problème. Ɗum ɓe ala ɗum kamɓe de. Hay si ko a khalifa, si a woopiti ɗum, ɓe tuma, "He, menen men ɗumana, ɓen ɗo, ɗum ɗo men jaɓaano ɗo few." Hiɗen anndi qissaaji ko feƴƴi ko. Omar radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo conci ɗi iwoyi Bahrain, ari fewndo makko o sennditi. Mo ɓe heɓi dolokke, dolokke, dolokke. Kanko ɓiɗɗo makko on Abdullahi ƴetti dolokke makko on, jonni mo inni, "Baaba, waɗ ɗum ɗo complet, dewtindira. Ɓay an a jaɓɓoto hoɓɓe, ko an woni khalifa o." O ɓornoyi ɗum, o ƴawi hutumbingol. "Ayyuha nnas, isma'u wa ati'u." Waɗi goɗɗo en hawti, "He, la sam'a wala ta'a. Min nanata, min jaɓata few." Ye? Hara ko fewndo ɗo ka, hara ko leyɗe wiyeteeɗe démocrate, ɓen jogiiɓe démocratie ɓen tigi, tigi, tigi. Lanno woɗa ina mi sali, min watta yeeso fow. He, a yahay taw, a sokoyte, hay si tawi a ñaawoyte, a hakkitiɗa ma ɗum ɗo, kono a yahay taw ka mbabba. Affaire noon si tawi ko leyɗe, waade wa kam mi anndi, haray on tigi o lutti ka kaso. O wi men sali, men nanata, men jaɓata. Omar inni ko honɗum? O innaali awa, ƴette mo, fogoye mo. O inni ko honɗum waɗi? O inni, "Alayka thawbani aw alayka hulla, wa nahnu indana qamisun wahidun fakat." An hiɗa mari ɗiɗi a dewndindiri, menen ko gootum gootum jonnuɗaa men. Fii on ɗum a ƴettuɗaa ɗiɗi, menen ko gootum gootum. La ilaha illa. Anndi ɓeɗo marano keesowal ɓalewal. He? Ma a'dalahum. En mba ɓe no non ɗi. On nangal ɗo wi'gol, mi tewi, awa mi sali, min ko min laami. Mo wi ɗum ɗo, mi sokay mo. Mo jaɓaali ɗum, mi waɗay mo ɗum ɗo. Ko wi, Abdullahi ari. Hi, senndindiri men ɗo. Wa inni wallahi, Abdullahi inni wallahi, ko geɓal an ngal mi ƴetti mi jonni baaba. Wa inni, aha, al'ana nasma wa nuti'u. Jooni noon men nanay men jaɓa. Problème alaa, jooni bisimilla maake. Hein? Wallahu almusta'an. Idan, si tawi Muawiya golli ɗum ɗon, soki o ɗo, Hadba, ɓaawo o wari goɗɗo, tawi on ɗon ɓiɗɗo makko haanɗo yottaade on hellifaaka, o inni jooni wonka kaso ɗon haa o habboɗaa mo haa o hellife. So o hellifaama, imma o yaafo, so o yaafike, alhamdulillahi, gasi. Imma o yaafo, yaafu ila diya, o inna jooni addu diya on. Aw yaafu mutlaqan, ma o inna jooni o ɗumannike few. Ma o inna qisas, on tumaati men taƴa daande ma nde. Sahaaba ɓen anndi ɗum, gooto wi'aali o woya. Fa kana ijma'an min as-sahabati alladhina fi asri Muawiyata radiyallahu anhu ajma'in. Ɗum ɗo wonti jooni fottaangol immorde e sahaabaaɓe wuurunooɓe fewndo zaman Muawiya ɓen. Ɓay ko woni ijma, ko yimɓe wuuruduɓe ɓen, ɓen karamokooɓe ɗon annduɓe nden huunde ɗon, ɓe fof ɓe fotta e konngol gooto. Hara woni ijma. Fa in ihtaja as-saghiru aw al-majnunu min awliya'i al-qisasi ila nafaqatin fali waliyyi al-majnuni faqat al-afwu ila ad-diya. Li-anna al-majnuna la yadri aw la yudra mata yazulu bi khilafi as-sabi. O wiɗo fa in ihtaja as-saghiru, si hatonjini noon paykun kun, kun mawɓe mum wara, awil majnunu, ma feetuɗo mo mawɓe mum wara, ma mo siɗɗo mum wara, min awliya il qisasi, immorde e jeyɓe qisas on, hatonjini ila nafaqatin, dépenseede. E hatonjini e dépenseede, fali waliyil majnuni faqat, no woodani waliyuujo feetuɗo on tun, al afu, yaafagol o waraaɗo, kono ila diyati, ko faade e diya. Jooni, goɗɗo, ben mum wareta kanko o feetuɗo, kanko tun. Feetuɗo hara no woodi mo halfina, o woni waliyu makko. On mo o halfina, ronka heɓude ko dépense o feetuɗo mo halfina. Jooni warɗo ben makko on no ka kaso. Anndaaka ko haa honde o feetuɗo, ko honde o ndikkata, en annda. Jooni noon dépense makko on ko on to iwata, jawdi alaa e nokku. Wata ben makko waraaɗo marano hay fus, hay huunde. Jooni gorol makko hay gooto alaa wonɗo volontaire dépensegol mo. Jooni haray waliyu makko on no waawi kañum waɗde tasarruf, ina jooni ko watten e lontoɗen mo jooni, yaafoɗen o warɗo ben makko e hoore jooni yo yoɓu diya on. Ƴetten ka diya ɗon, dépensen o ɗo. Sende diya on, sendane hakkunde ronooɓe ɓen, luttinane o ɗo ɓen ko dépense. Amma paykun kun, kun ɗon ɓe lontat, ɓe ƴetta place makko, ɓe inna ɓe yaafike oya, yo yoɓu diya. Ko waɗi paykun kan kellefe mum no annda. Si tawi jooni hara fewno ko siɗɗo makko on wara, maa ko ɓen makko wara, ko mo duuɓi 10, no annda ko heddi jooni ko duuɓi 5. Si ko mo duuɓi 13, ko heddi ko duuɓi 2. Ɗo hino annda. Ɗum waɗi hara on dépense ɗon, hay si ko e ñawɗagol dépense mo on dépense ɗon, haa tuma o hellifa, e o waɗoy qisaasu ma o yaafoyi, on tumaati o yoɓiroya seeɗa seeɗa, haray ko ɗum. Se kadi ɗon no jogii nihaaya. Anndaaɗo. To noon anndaaka. No waawi ɓaawo duuɓi 10, feetuɗo on ndikka. No waawi ɓaawo duuɓi 15, no waawi 20, no waawi o wona haa o maaya hara o ndikkaali. Ashartu thani, ittifaqu al awliyai wal mushtarikina fil qisasi ala istifaihi. Ko fottugol waliyaaɓe ɓen, kafuɓe njottiigu ngun, ɓe fof ɓe fotta wonde yo ɓe hendo ɗum, yo ɓe yotto. Jooni noon, si tawii no e ɓen, e kafidaaɓe, no toon rewɓe, ɓen rewɓe kadi ɓe lande. Masalan, goɗɗo wara jon galle, tawa jon galle on no mari wano ɓiɓɓe worɓe tato e ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, masala. Si tawi jooni ɓiɓɓe worɓe tato no ɓe inni menen men wartoto, ko men suɓi ko wartagol o warɗo ben amen. Ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ɓe inni menen men yaafike. O wartete. Woɓɓe inni ɗo telenka yaafagol ɗo e angal yaafagol, ɓe wi sonna on naata toon few. Na ɓeyngu makko, wona banndiraaɓe makko, wona ɓiɓɓe makko. Sonna on tawaaka toon few. Ɗo ko worɓe tun. Jooni noon ɓen worɓe ko asaba makko on, ɓiɓɓe makko worɓe ɓen, neene gooto makko worɓe ɓen. E si tawi ben makko no wuuri, ma soro makko, ma e bappiraaɓe makko, e ɓiɓɓe kotiraaɓe makko, ko ɓee ɗo woni asaba. Ko ɓee ɗo fof haldata fotta. Ɓe fof ɓeyna men newni, men fop ko men wi ko yotte, yo ware. Si no fottana kan si gorko e ɓee ɗo on, hay si ko fanɗuɗo geɓal, tawa kan ndondi oɗa no wirna oɗa, wirnete ɗon, wi'i kañum yaafike, qisas on iwi, yottataake. Ko ɗum waɗi ko selli kon e konngol ɗiɗi karama ko ɓen, si tawi sonna ɓen kadi wi'i wakkilaaki, haray yottagol alaa. Si haray woni shubha, al hududu tudrau bi shubhat. Wonugol jooni ɓeeɗa kañum ɓe inni men wakkilaaki men e ɓen, hiɓe jogii geɓal e jawdi ben maɓɓe ndi. Ɓe jogii geɓal e wonugol o ko baaba maɓɓe. Ɓe wi ɓe yaafike. Haray sabu ko ɓe yaafi ɗon kon waɗi shubha, hadi shubha taqwa an yudra biha al hadd. La Allah, mi annda si mo wowli ɗum walla so wowla, ma yeeso. Tayib. O wi ko ɓe fof ɓe fottugol. Wa laysa li ba'dihim an yanfarida bihi duna al ba'di al akhar. Laatanaaki yoga e maɓɓe kamɓe kafɓe ɓen nde ɓe weddorta jaɓugol ngol gaayi ɓeya. Li anna al istifa'a haqqun mushtarakun. Sabuna siiñugol njottiigu ngun ko haqqe mo ɓe kafi. La yumkinu tab'iduhu, newaaki e senndugol ɗum yogolina. Inna jooni awa o yoga e moɗon yo warto, o warɗo on, yoga e moɗon hendo kañum diya on yaafo. Wawata wonde, o warngo ngon senndititaako. Fa iza stawfa ba'duhum kana mustawfiyan li haqqi ghayrihi bi ghayri idnihi. Wala wilayata alayhi. Si tawi woɓɓe goo kañum wi'i yottagol, ɓe yottike kamɓe, haray ɓe ƴetti geɓal goɗɗo ngal ɓe jeya, e kadi o newna. E kadi wona kamɓe laami on tigi. Wilaya na, si mo, yani a jogi goɗɗo wilaya e goɗɗo, wona jooni aaden e ɓiɗɗo mum. Wonde ara mi jogi wilaya hoore ɓiɗɗo makko on, o inna min he, mi landaaki mo, min ko min watta hunde kaari. Tawa sharia no newni. Jooni noon haqqe goɗɗo mo tawata a jogaaki doole e hoore makko, waɗingol mo ko o yiɗi e ko o yiɗa. Oɗo a duwaaka goltide haqqe makko on, si wona o newnani. Jooni noon ɓe newnaali. Ɓe inni menen men newna wartagol mo dey. Si ɓeeɗa ɓe mooɓondiri kamɓe ɓe inni yo warte, ɓe wartike mo, wartagol ngol jooni haray ɓe hendike haqqe on fow. Haqqe maɓɓe on wo, haqqe ɓeeɗa on wo. E hoore ɓeeɗa newna kañum yo haqqe maɓɓe on yo hende. Haray tooñe ari, ɗum wasi newnataake. Wa in kana man baqiya min ash-shuraka'i fi istihqaqi al-qisasi gha'iban aw saghiran aw majnunan, intadhara aw untudhira, intadhara quduma al-gha'ibi wa bulugha as-saghiri wa aqla al-majnuni minhu. Si tawi noon ɓe kafuɓe yottagol ngol, kafuɓe e qisas on, woɓɓe alaa ɗon. Ma woɓɓe maɓɓe ko paykoy, ma woɓɓe maɓɓe ko feetuɓe. Yewtetaake fen ɗon de, ko yo habbe. Mo alaa ɗon ko yo habbe haa tuma o ari o. O lande avis makko, ko no wiiɗa. Paykun kun ko yo habbe haa tuma kun hellifa. Feetuɗon ko yo habbe haa tuma o ndikki. On tuma toon ti lande non. Si paykun kun hellifaama, inna, anndi ben ma en, kaari no warno ben ma, ɗa anndi mo ka kaso. Hari ko men habbi, ko haa hellifeɗaa, wowlaa ko honɗum suɓiɗaa, o suɓo. Feetuɗon kadi ko wano non. Wa man mata min mustahiqqil qisas, qama warasatuhu maqamahu. Jooni non, ɓee ɗoo handuɓe e yottagol ngol, si goɗɗo e maɓɓe maayi, ko honno watte? Jooni no habba paykun kun e nder kamɓe handuɓe e yottagol ngol, paykun no ton. Kon duuɓi 10. Oya no sokki. Jooni habbagol haa o heɓa duuɓi 15, annde avis makko. Ka woni duuɓi 14, goɗɗo goo hellifanoo ɓe, mo ɓe kafidi on, on ɗon maaya. Haray ronooɓe on ɗon ɓe daroto place makko on, fii wi'ugol meɗen jaɓi ko yo ware, maa wi'ugol o e menen meɗen yaafi. Si ɓen ɗon yaafoyke lonto mo ɓe ronaynoo on, ɓay ko haqqe jooni ɓe roni, haqqe on eggi jooni e siɗɗo maɓɓe mayɗo on arti e maɓɓe, ko on waɗaynoo kon veto on, ko o joginoo kon arti e maɓɓe, ɓe waawi waɗde veto. Ɓe ina menen men wakkilaaki few. Haray bandijo on heɓi chance. Wa in afa ba'dul mushtarikina. Ko mushtarikina haani, na mushrikina. Aw musharrakina, imma musharrakina aw mushtarikina. Wa in afa ba'dul mushtarikin fi istihqaqil qisasi, saqata al qisasu. Si yoga e kafuɓe jojjudugol yottagol ngol muññike, haray yottagol ngol iwi, bandi laawike. Jooni heddo, ɓe ɓe muññaaki ɗaa, ko diya ɓe jonnete. Obligatoire non haray ɗo ɓe ɓe jonne diya. Wa yashtariku fi istihqaqil qisasi jami'ul warasati bin nasabi was sababi. O wi no kafi e jojjudugol yottagol ngol denndangal e ronayɓe o waraaɗo. Foti noon ko ɓe ronnirta mo ko asko maa ko sabu. Ha, al irsu bi sababi. Kayf? Man yarisu bi sabab? Al irsu bi sabab. الزوجان. سبب الزواج. أها. وسبب آخر. نعم. الموت، يعني العتق. إما يرث بسبب العتق، وهنا يرث طرف واحد دون الآخر، وهو المعتق أو المولى دون العبد المعتق، أو بسبب الزوجية. إذن سواء كان الإرث بسبب الزواج أو بسبب، مثلا، jooni so tawi on tigi, on hara ko gorko wara, himo jogii ɓeyngu. Ɓeyngu makko no kafidi e si tawi on gorko waraaɗo, mo jogii neene gooto, mo jogii ɓiɓɓe, mo jogii baaba e neene. Ɓeyngu makko no kafidi e ɓen jojjudugol yottagol ngol. Ko ɗum wasi ɓeyngu makko inno min mi yaafike. Haray lan ni waɗi veto. Haray marsata hannde kadi. الرجال والنساء الكبار والصغار fow no fota. وقال بعض العلماء إن العفو يختص بالعصبة فقط، وهو قول الإمام مالك، ورواية عن الإمام أحمد، واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية، وقواه ودافع عنه دفاع المستميت ابن القيم الجوزية. O wi yoga e karamokooɓe goo wi'i, ngol yaafagol ɗoo, ɗum ɗoo ko hertori woo, ko asaba on, ko gorol ngol. Pet, ɗum ko worɓe ɓen tun, rewɓe tawaaka, e banndiraaɓe tawaaka, neene tawaaka, ɓeyngu tawaaka, ɓiɗɗo debbo tawaaka. Ko ɗum Imam Maliki wi'i, kan Imam Ahmad jogii riwaya e ɗum ɗon, Ibnu Taymiya ko ɗum ɗo suɓi, kañum e Ibnul Qayyim. Ashartu thalith, mana ala qawli haula'i, law afat an-nisa'u, hal yasqutu al-qisas? Ala qawli la yasqut. La yasqutu illa idha afa rajulun min al-asaba. الشرط الثالث أن يؤمن الاستيفاء أن يتعدى إلى غير الجاني. أن يؤمن أن الاستيفاء لا يتعدى إلى غير الجاني. Oɗo ibara ɓurno fewde. Ko nde hoolete kadi wonde e timmingol njottiigu ngun jaggitoyta hewtoya mo tooña on. Ko ɗum waɗi, si tawi jooni ko sonnaajo sowiiɗo warii goɗɗo, o wartataake fewndo ɗon. Ko waɗi wartagol mo fewndo ɗon, haray hen waɗugol hidde on yawtoyay mo kanko yahana e goɗɗo goo mo woña hibba, ko woni ka reedu kon. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗum ka o wi, "Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana, fala yusrif fil qatl, innahu kana mansura." Mo warama e hoore tooñe, hara men waɗani yimɓe makko ɓen, siɓɓe makko ɓen doole e fii yo ɓe yotto. Kono noon wota on tigi feƴƴintin ka wargol dey, haa o waroya mo wara, o bonna, yani o yotto e mo waɗa. Fa idha afda al qisasu ila ta'addi, si tawi yottinoyi, hewtinoyi njottiigu ngun e jaggutugol tooña, fa huwa israfu, hara woni feƴƴintingol. Wa qad dallatil ayatul karimatu ala al man'i minhu, o aya teddirtindiri wonde ɗum hara dagaaki tooñugol ngol, jaggutugol ngol, feƴƴintingol ngol. Fa idha wajaba al qisasu ala hamil, aha, waddi. Si tawi woni yottagol njottiigu waɗɗike e hoore sonnaajo sowiiɗo, aw man hamalat ba'da wujubil qisasi alayha, ma hara sonnaajo on fewndo ko o warayno, fewndo ko njottiigu ngun fawiimo, hari o ƴettaali reedu. Kono e nder ñaawooje ɗen ɗaɓɓugol seedeeje ɗuma, o sowi e nder ɗum. Oɗo haray ko honɗum woni toon? O wi, "Lam tugtal", o warataake, "hatta tada'a", haa o jibina, "waladaha", ɓiɗɗo makko on, "li anna qatlaha", sabu wargol mo ngol, "yata'adda", ɗum jaggitay, hewtoya, raaɓa, "ilal janini", faade e ɓiɗɗo on wonɗo ka reedu on, kan kadi o maaya. "Wa huwa bari'un", kanko le, ko o innocent, ko o hisuɗo, o woña, o hibba. Wa qad qala Allahu ta'ala, gondi Allah to ɗon o wi, "Wala taziru waziratun wizra ukhra", wonki goo rondata ko bakkatu ko wonki kiya faggiti. Thumma ba'da wad'ihi, refti kadi noon ɓaawo o jibingol, ko woni ka reedu kon, in wujida man yurdi'uhu, si heɓaama mo no muynina boobo on, boobo on jaɓi muynude hara na neene mum, u'tiya liman yurdi'uhu, on tumata ɓiɗɗo on jonnete muyninoowo goo. Wa qutilat, debbo on ware, li zawalil mani'i min al qisas, sabu iwgol haɗo hun yottagol kun, ko haɗayno yottagol kon iwi, ko fii wota hewtoy wonki boobo on, jooni noon boobo on jibinaama, heɓike ko muyninamo, heɓike ko dankomo. Li qiyami ghayriha maqamaha fi irda'il waladi, sabu daragol goɗɗo goo mo wonaamo, kanko sonnaajo jibinɗo on, fii muyningol paykun. Wa in lam yujad man yurdi'uhu, si tawi noon heɓaaki mo no muynina o boobo, ma heɓike kono boobo on jaɓaali muynude, si wonaa neene mum. Turikat, yo debbo on terte ɗon, o muynina hatta taftimahu, haa o enta mo, li hawlayni, nder duuɓi 2. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako naɗo ka o maako no, idha qatalatil mar'atu amdan, si tawi sonnaajo wari e hoore tembete, wari goɗɗo e hoore tembete, lam tuqtal, o warataake, hatta tada'a, haa o jibina, o lelna, ma fi batniha, ko woni ka reedu makko, in kanat hamilan, si tawi ko o sowiiɗo, fewndo ka o wari ɗon, ma fewndo ko ñaawa yo warte. Wa hatta takfula waladaha, haa kadi o danko boobo makko on, o ne'a mo. Wa idha zanat, si tawi o jeeni kadi, lam turjam, o rajmataake, o piyataake kaaƴe haa o maaya, hatta tada'a, haa o jibina ma fi batniha, ko woni ka reedu makko, in kanat hamilan, si tawi ko o sowiiɗo. Wa hatta takfula waladaha, haa tuma o ne'i ɓiɗɗo makko on, o dankima ha ɓiɗɗo on enta. Rawahu Ibnu Majata, ko filli o hadis ɗo ko Ibnu Maja. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam lil mar'ati al muqirrati bi zina, e sabu ko laaɗo ma kan no o sonnajo qiritinoɗo waɗi zina. Ɗum ko Ghamidiyya. O debbo jaaɗo e Bani Ghamid. Laaɗo ma kani mo irji'i, yilto, hootu, hatta tada'i, ha jibina. Ma fi batniki, ko woni ka reedu ma kon. Thumma qala, Allah refte o wi'ani mo kadi, ɓaawo o jibinoyi tun, o addoyi boobo on, imo wundi boobo on, o inni mi jibini. Ɓaawo waɗi zina, o ari o inni Nelaaɗo, mi waɗi zina, laɓɓina. Wota yiltan noon ko yiltuɗa Maïs kon. Mi yiɗa haala wi ɗuɗungi ko wannuɗa Maïs kon, yawra ko fi on nu la Allah, Allah. Laaɗo maaki, kono ko a reedujo. Hii, kono gasi. O wi yahu taw, ha jibina. O jibinoyi tun, o ƴetti ɓiɗɗo on o addi. He, modi. Iman no waɗa, al iman yafalu al ajib. Iman no waɗa piiji ngalawji. Laaɗo maaki irji'i hatta turdi'ihi, yilto ha muyninamo. O yilti o muyninoyi mo, ha o enta, o addori, o jogi mo ka jungo, mo jogi, jonni mo kuntum biredi. Fi dallinorgol, awa joni, o ɗo joni o wawi ñamandore, mo jogi biredi mo ƴakka. On tuma Allah sallallahu alaihi wasallam yamir noon yo waɗe rajum. Fa dalla hadithan, ɗi hadisaji ɗo ɗi tindini, wal ayatu e aya on, ala ta'khir al qisasi, e nennugol jottigu ngun min ajli al hamli, sabu reedu ndun. Wa huwa ijma'un, ɗum ɗo ko fotta hakkunde karamakoɓe. Wa hadha yadullu ala kamali hadhihi shari'ati wa adalatiha. Ɗum ɗo no tindina timmugol o sharia ɗo, e nunɗal o sharia ɗo. Jaɓaali fi kala himo bonni, kono ɓay himo wondi e ko bonna, si o yottama ɗon, hawroyay e ko bonna kon, mo bonna on, wi'a yo acca ɗon taw. Ha sendondira hakkunde bonnuɗo e mo bonna. Haythu ra'at haqqal ajinnati fil butuni. Nokku ka tawta sharia on ndaari, ayni, wattani yila, e heɓɓitike haqqe hay ɓiɓɓe wonɓe ka nder reedu ɓen. Ajinna, jam'u janin. Falam tujiz ilhaqa darari bihim. Sharia on daginaali hewtingol ɓe lorra, ƴellintingol ɓe lorra, lorrugol ɓe. Wa ra'at haqqal atfali wa da'afati, sharia on ayni, reeni haqqe fayɓe ɓen e haqqe lo'uɓe ɓen. Fa dafa'at anhum darara, l'islam on duñi pottini gaayi ɓe ɗo lorra. Wa kafalat, aw wa kafalat lahum ma yubqi alayhim hayatahum, sharia on fawtani ɓe kono luttinana ɓe ngurdam maɓɓe ɗan, e tawa na e ngurdam maɓɓe ɗan yo yeebo. Falillahi alhamdu, yettoro Allah wodani, ala hadhihi shari'ati samha'i, e o sharia newiɗo ɗo, alkamilati, timmuɗo kadi, li masalihi al ibadi, timmuɗo fi naforeji jeeyaɓe ɓen fuu. Wa idha urida tanfidhu al qisas, si tawi eɓɓama noon, yimɓe faalama siiñugol njottiigu ngu. Fala budda an yatimma tanfidhuhu bi ishrafi al imami aw na'ibihi. Feere ala fii yo timmu siiñugol ngu njottiigu, be ɗum wona hara ko e ley ndarɗe lanɗo on tigi, ma e ley ndarɗe mo o immini. Imma o immina ministre de l'intérieur o, ma o immina ministre d'état kada. Kono na yo yahay tun jama on tun mo ɓoɗa wara. O. Fi on ɗum, liyamna'a al jawra fi tanfidihi, fi yo lanɗo on, yo haɗu tooñugol ka siiñugol ngol yottagol ɗo. Si tawi e huleteeɗo alaa toon, lanɗo alaa, no waawi ka jottiigu ɗon, tooñe waɗa ɗon. No waawi, si tawi jooni siɓɓe o wonaa ɗo e wareede, ɓe fuɗɗike memminaade sonka, o gasa gardi piya ɓe, dampa ɓe, barmina ɓe. Kono si tawi noon lanɗo no ɗon, goto suusa memminde, sina tuma so wi'aali waɗe huunde kaari, ɓe suusa waɗde ka. Fii yo haɗu tooñe ɗen, saanga siiñugol njottiigu ngun. Wa yulzima bil wajhi shar'i fi dhalik, o waɗɗina non rewugol yeeso sharia ngo wallini ngon fii siiñugol on njottiigu ɗo. Rubbama si tawi o alaa ɗon jooni, ɓe waɗa mo musla, ɓe taccita mo. Hara na non o waɗirno siɗɗo maɓɓe on. Ɓe mone, ɓe soppa, ɓe taccita, ɓe ɗumanno. La. Ɗum hare, ɗum haani hara ko kanko tigi supervise muraadu ndun haa ndu waɗi, maa mo immini. Wa yushtaratu fil alati allati yunaffadhu biha al qisas an takuna madiyatan. No shartina kadi o aala gollitirteeɗo, dunkitorteeɗo fii siiñugol njottiigu ngun, aala on hara wona ko welɗo, maadiya, no weli, taƴay. Si ko kural, ma kaafa, ma laɓi, o wi, ka sayfin wa sikkini. Hara na luubagol ɗon, ƴetta bedi, luubo, ma ƴetta mi'rad, yani yadribu bil mi'rad, huunde, yani si ko kaafa jooni, hara na ka mbelndi, hara ko no ka yaajir non lappa, tappa ɗon, letta ɗon, haa maayiroya kara, la. Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maa ko lalo, Allah yamiri waɗugol ko moƴƴi e piiji ɗin fow. O farli waɗugol ko moƴƴi e piiji ɗin fow. Kala ko watta waɗir no moƴƴiri. Kala ko waɗetee no woodi noone no waɗirtee hara labaaka. No woodi noone no waɗirtee tawa no laba. Yiɗo ne, moodi ɗum ɗo ko ni tigi haani waɗirde. Hay ka lettugol, hay ka wargol lan maaki, si on waray, warire no moƴƴiri. Si on hirsa, hirsire no moƴƴiri. Nden wa yumna'u istifa'u al-qisasi bi alatin kallatin. No haɗa fes e siiñirgol njottiigu ngun aala hun mettukun kaalla, hara wela hay seeɗa. Si ko laɓi tawa ki wela, kursu, kursu, kursu. Maa si ko kaafa, soppa pum, tawa naatta. Ko waɗi ko lettugol. Li anna dhalika israfu fil qatl, sabu ɗum ɗo ko fantingol ka warngo. Thumma in kana al waliyyu yuhsinu al istifa'a, si tawi, refti noon, si tawi woni jeyɗo on tigi njottiigu ngun, wonaa ɗo yottaneede on fii muɗum, si tawi himo waawi kanko tigi yottagol alal wajhi ash-shar'i, hendagol qisaas on waɗira mo no sharia on wiiri noon, haray ko kanko foddi e mum. Yo ɓe waɗu mo tamkiin. Warɗo on haɓɓe haa moƴƴa, adde joɗɗine. Siɗɗo waraaɗo on, o ɗaɓɓane kaafa, ma o ɗaɓɓana hoore makko kaafa, welka ƴem. Inne awa. Mi sikka aɗa anndi ko honno sharia on wiiri yo yotte, yo wartore. O inna hii, ɓe inna bisimilla. O yaha kanko tigi o soppa. Wa illa, si tawi noon o waawata, ye, mi suusta, mi suusta, min hay gertogal mi hirsata. Suusta hay gertogal, gertogal. Amarahu al-hakimu an yuwakkila man yaqtassu lahu. On tumaati lanɗo on yamira mo yo halfin goɗɗo mo no yottanoo mo. Taɓan jooni, ka ɗum watte toon haray no toon sayyaf, muti sayyaf. Ani no woodi toon woɓɓe kadi ko ɗum ɗon woni haaju muɗum. Ɗon, ɗum ɓe gollata ɓe yoɓe. Taɓan hum tabi'una li idarati sujun. Ɓen ɗon ko ɓe jokki ko administration kasooji ɗin. Ko direction kasooji ɗin, ko toon, ko kamɓe ɓen sokooɓe sotta ɓen, e soppooɓe ɓen, ɓen fof ko kamɓe fof ko ka ministre de l'intérieur, ko toon ɓe humi. Ɓen ɗon sayyaf, ɓen ɗon ko ɗum ɓe annda, ɓe ko anndaaɓe. Ko mi tawa kon qisas Madina. Beruɓe mi tawa, mi tawama wa laabi joyi. Kono fof ko mi wattanira kon ko neɗɗo gooto. Ɓaleejo toowuɗo. Ɓaleejo toowuɗo. Kono ka laawol aranol, ɓay ɗon mi yahno haa mi ɓatti. Hari mo maksi yeeso makko ngo. Kono juuɗe e koyɗe ngara ɗa reeni, mi anndi ɗum ɗum, ko ɓaleejo. Kono a anndata, a yiyata yeeso ngo. Luttuɗi mi ɓartanooki haa mi waawi anndude so tawi yeeso ngon no yi'o ma ɗum ko ka woɗɗi mi woni. Almuhim, ɗon ɓe ina mo sayyaf, yani soppoowo. Aray, ɗo na be waliya, mi annda haray e nder ton ijra'aatiji ɗin no waawi, ka justice, ɓe winna jooni aray ko hombo halfinɗa yo yottano ma. Inna khalas, mi halfini laamu ngun mo ɓe halfini wo. Ko no waawi ɗum. Kono ka tanfiidu ɗon, ɗon ko juge on ñaawuɗo on, o aray o jannga bayan. Ko oya waɗi kon, o jannga ko ni e ni o warri, ɗum tabiti, seedeeɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ni e ni haa tabiti jooni hukmu sadara, hukmu shar'i bil qisas. O lanndito ɗon kadi awliya u dami, awliya u qisas, awliya ul maqtul, ɗum fof ko huunde wootere. Hi, o muññike, ɓe wo ɓe inni men muññaaki. A muññike o, a muññike o, a muññike o, a muññike o, haa ɓe fof ɓe fotta wonde ɓe muññaaki. Ɓen no yalla. Wer tanfiid. Si gooto wonde ara haa ɗon, goɗɗo ena, "Min mi muññike." Saa'i goo waɗi ko nde ñande mi tawanooka. Yehi haa yewti ɗon, goɗɗo e maɓɓe inni, "Min mi yaafike, mi yaafike." Allah hisini mo ɗon. Naam. O wi, "Was-sahih min qawli ulama annahu yuf'alu bil jani kama fa'ala bil majni alayhi." O wi ko selli kon e konnguɗi ɗin, konnguɗi karamokooɓe ɓen ɗiɗi, konnguɗi ɗiɗi karamokooɓe ɓen ko wonde ko bonɗo on o wattete sifa ko o wannoo mo o bonni on, mo o wari on. Si tawii o war mo, o taƴi koyngal ngal, kan kadi ko yo ware koyngal ngal taƴe. Si o ɓorno mo nowru ndu, ma o soppi kinal ngal, ma o tufi mo ka reedu, o cukucukunni. No o waɗirnoo non, ko non o waɗirte. Ɗum ɗo ko ɓuri selde konngudi karamokooɓe ɓen ko wonde yo yottore no o waɗirnoo non. Ko ɗum waɗi, qisas mo mi atti taweede on. Ɓay tawi miɗo ari miɗo diwna, miɗo huli haa aanidi e hoore. Police no waɗi hurndi ɓe jogondiri ni, junngo e junngo. Jamaa on no ɓaawo. Ɓay mi o no addoyee, ɓe ambulance on ari gaari, ɓe cippini on waɗni, ɓe haɓɓi mo ɗo, ɓe haɓɓi gite ɗen. Doloke on ɗo, hiɓe seeki ɗo ni, ɓe itti koolo on ɗo, ɗo daande nden hettora. Seeɗa mi faɗɗaaka. Si ko ano fewndo ɗo ni, tension mo mi jogii ɗo, mi sikki tun mi yanani tension. Kono ɓay ɓe janngi ko honɗum o waɗi, mi sifranno on non yeɗɗuma. Ɓay ɓe janngi ko o waɗi ko. Mi tawno hay min si mi jonnaama kaafa kam mi soppayno. Hakken ko tawi, ani ko waɗi oya kon no hulɓini haa feƴƴiti. Ɓay o taƴuno mo, o tacciti mo, ɓay o soppi mo ɗo, o uggini keni yani, o soppiri mo ɗo kadi, o soppiri mo ɗo. Ani ɗum ɗo ko on ngol konngol ɓe karamokooɓe ɗo wi ɓe yuf'alu bil jani misla ma fa'ala bil majni alayhi, ko ɗon ɓe ƴetti. Ani yo waɗire noon. Kono no jooni si tawi, masala, si tawi hara ko e hoore suudu to o bugii mo, o yani ka leydi. Ma hara ko poison o waɗani mo, o yarni mo poison. Ma hara ko o ukku mo e yiite, sunni mo. Ma hara o ukku mo e ndiyan, o yoolu mo e ndiyan. No siforɗen noon nooneeji warngo ngo. Hara ko ɗum o wariri mo, est-ce que ko noon kan kadi o wartorte? Ɗo ko ɓuri selde kon, la yuqtasu illa bis-sayf. Ko kaafa kan o waɗirte. Hay si tawi kanko na kaafa warirno o, ko kaafa o wartorte. O wi ɗo yo waɗe sifa, yo watte sifa ko waɗi kon, li qawlihi ta'ala, sabu konngol an to ɗum ka o wi, "Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi." Si tawi on lettay, lettire sifa ko lettira ɗon kon. Embere ko lettira ɗon kon. Aqaba ko lettugol, ko yottagol. Si on yottoto, yotte embere ko warna ɗon kon. Wa qawlihi ta'ala, "Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma i'tada alaykum." Mo jaggiti e hoore moɗon tooñi on, onon kadi jaggite e hoore makko, yottoɗon beru ko o jaggutuno e hoore mon kon, taw ɓeyduɗon de. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam amara bi raddi ra'si yahudiyyin li raddihi ra'sa jariyati min al ansar. Nelaaɗo yamiri radda ko fusugol, ko ɓoɓugol, e ƴettugol, ani ko tappirgol huunde, huunde tiiɗunde. Alyahuud jogo ko honɗum o waɗi? O hendi jiwo, o wallini mo, ƴetti hayre wari o luubi mo ka hoore, fusi mo hoore nde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni, "Yalla, na ɓay o addaama, o qirritike, tawi seedeji no woodi, alaa, mana mana alaa." O inni o adde hayre. "Ruddu ra'sahu." Ɓe addi, ɓe fusi mo hoore nden kanka. No o gerduno oya no. Ɗum ɗo holli wonde haray ko yo waɗe sifa ko o waɗi oya kon. Ɗo hay si tawi enen en wi ko kaafa, yo soppire kaafa kan taw o maaya. So soppiraama kaafa ko maaya, yo hayre addoye kan kadi. Si tawi ko ɗum o warino oya, hayre adde tappe ka hoore makko. Hoore nden fusi e ma nde barmine kam bete. Fi kala o maayi. Ma li jurhi li mayyitin ilamu, kono gasi. Fi yaggingol wuuruɓe ɓen. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: والكتاب والميزان، deftere nden e peesirgal ngal, على أنه يفعل بالجاني، ko wonde waɗete o bonɗo, كما فعل بالمجني عليه، wano o waɗirno non o mo o barmini ma, mo o wari ma, mo o tooñi. كما فعل صلى الله عليه وسلم، wano sallallahu alaihi wasallam waɗiri ni. وقد اتفق على ذلك الكتاب والسنة وآثار الصحابة. Gonɗi fotti e ɗum ɗo, wonde ko yo yottore waɗɗo on no o waɗiri, mo o waɗi on non, deftere Allah nden ko e hoore, deftere Allah nden e sunna sallallahu alaihi wasallam, e batteji sahaba ɓen fof fotti e ɗum ɗo huunde wootere, yeddondiraali. Intaha, haala makkan ko ɗo haaɗi. فعلى هذا، ko e hoore ɗum ɗo, لو قطع يديه، si tawino hara o taƴino juuɗe makko ɗen, ثم قتله، refti non o wari mo, فعل به ذلك، kan kadi ko non o watte. Si tawi jooni kanko bandijo on, o hendi o taƴi mo juuɗe haa o gayni, non so o wari mo. Si en aroyna en taƴi mo hoore nden tun. En taƴay mo juuɗe haa gayna, on tuma non waren mo. O annda si tawi ɗum no moƴƴi, si tawi ɗum no weli. وإن قتله بحجر أو غرقه أو غير ذلك، si tawi non o wari mo hayre, ma o yoolu mo, ma ko goɗɗum go wari mo, فعل به مثل ما فعل. O wi yo watte sifa ko o waɗi kon. وإن أراد ولي القصاص، no sababu yani qisas yo warire hayre, ma yo warire yoolagol. Ari hadisi goɗɗo goo, wi, "لا قصاص إلا بالسيف، وإن كان في الحديث مقال." Yottagol asina kaafa. O wi, "وإن أراد ولي القصاص أن يقتصر على ضرب عنقه بالسيف." Si tawi non weltori faalaama jon e qisas on, siɗɗo on o faalaama, o muuyi, o jaɓi, yondinorgol, raɓɓinɗinnorgol, soppugol mo daande nden tun, ضرب عنقه بالسيف، tappirgol daande makko nden kaafa, soppirgol daande makko nden kaafa, فله ذلك. Non e on na. Jooni hay so tawi oya o sununo siɗɗo makko, ma o yooli mo, ma o bugi mo e hoore étage, o futtoy ka leydi, ma no so tawi o wi kanko, "Min gasi, mi o wonki ŋiwtu, min hay si ko e soppe kaafa kam, min haray gasi." Haray no yona. وهو أفضل، o wi ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. وإن قتله بمحرم تعين قتله بالسيف. Si tawi hara oɗo bonɗo, ko o warrino oya ko huunde harmunde, haray ɗo toɗɗike kanko wartorgol mo kaafa kan. Si tawi jooni ko o ƴettu beere, o loowi mo, o loowi mo beere, o loowi mo beere doole, o loowi mo ɗon, o loowi mo ɗon haa oya maayi. O nayi mi koye yarno mo kan kadi beere haa o maaya. Haray تعين قتله بالسيف. Haray ko yo warire kaafa kan. Kono si ko mbileyaagal o wariri mo, e wiyata ko yo warto mo mbileyaagal. Si tawi ko zina o waɗi mo haa oya maayi, en wiyata jooni kan kadi ko sifa on noone ɗon. Almuhim, si tawi ko o wariri mo kon ko huunde harmunde, wona sifa nden watte, ɗo haray ko kaafa kan. ومثل قتل السيف، في الوقت الحاضر قتله بإطلاق الرصاص عليه ممن يحسن الرمي. No wa'i wa warirgol kaafa kan, fewndo ka waktu, ka fewndo ɗen ɗo, o zamanu men ɗo, warirgol on tigi fellirgol mo kural. Yani, itlaqu rasas. Rasas ko kure. Itlaqu rasas alayhi. Fellugol mo liman yuhsinu ramya, wonande mo no waawi bugagol ngol ɗo. Bugagol faandaaka ɗo, bugagol junngo, mana fellugol ngol. So tawi no waawi felleede, si ko pistolet, si ko PMK, si ko kala finkaari, si ko cartouche, fellam. Ɗum ɗon fellugol ngol e soppugol ngol fof ko gootum. Ɓay ɗum ɗo fof ko bi muhaddad, ko huunde welnde, tufaynde, wara kadi heña hara on tigi o lettaaki ɗo. En torki Allah dandu en wargol e waregol fof, e tooñugol e tooñegol fof, e waranegol. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah hisin en, hisna e ɓeynguure men ɗen e jawle men ɗen. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin. Kamɓe ɓe waawi waɗde jooni jooni. Ka kamɓe kadi ko ɓe habbo haa waqtu fewndo ka oya waawno waɗde ɗon. Masala mi yi'aali mo hay nokku. Kono ko feeñanimmi kon, kamɓe o haqqe mo ɓe roni ɗo, hiɓe waawi gollitirde mo gila jooni. Ɓe waawi waɗde e imma ɓe yaafo fewndo ɗon, ko waɗi kamɓe ella wonnoɗo e paykun on alaa e maɓɓe. Haray ɓe waawi yaafagol jooni, ma wi'ugol yo qisaas on waɗe fewndo ɗo. Ɗo masala on noon ko ijtihaada minni. In asabtu fa min Allah, wa illa mumkin nuraaji, inchallah. Goɗɗo lanndi ɗo wo mo alansara feƴƴiri. Futuro heewi. Ko yo yoɓu alansara on so juula futuro on, kaa ko yo juulu futuro on no yoɓa alansara on. Ko on ɗum defi mo haa alansara feƴƴiri mo. Hiɗen anndi Laaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man fatathu salatul asri fa ka'annama wutira ahluhu wa maluhu." Ko jeeɗa fi riwaya, "Faman fatathu salatul asri faqad habita amaluhu." Salatul asri hiya salatul wusta. Nde ɗo haanaaka, haana futoraade goɗɗo, sina hara ko nganto, nganto, nganto. Mo ɗaanino, masalan, haa futuro heewi. Si ko nganto, ko sharia jaɓi, na ella. Jooni noon, ko ɓuri moƴƴude kon ko yo yoɓu taw alansara on so juula futuro on. Ka Maalikiyankooɓe ɓen, tartiibu on ko waɗɗii ɗum. Sellataa ka o juula futuro, o yoɓaali alansara. Ka Maalikiyankooɓe, so o juuli futuro, o yoɓaali alansara on, haray ko sama kala. Ɓe o fillito kadi fahin futuro on. Maanaa so o juuli alansara, non o yoɓi alansara on, non o juuli futuro on, haray kadi fahin ko yo wattoy futuro, yani, maanaa jooni haray konti jooni o waɗino ala, anndi o waɗi alansara, o waɗi futuro, o waɗi futuro, o waɗi alansara, hala yo wattoy futuro kadi. On ɗon futuro wontoya, wona tartibu, oya ɓaawo, wona naafila. Kono ko selli kon, at tartibu laysa wajiba. Lakinnahu sunna. Anna Rasulullah sallam ma salla illa murattiban. Kono ɗum ɗo ko amal. Af'alu Rasuli sallallahu alaihi wasallam inda arbabil usul mahmulatun ala sunna. Illa iza wajadna dalilan khassan yadullu ala al wujub. Naam. Ɓe lanndi jooni o warɗo, si o wartaama, maana haray gasi few, o tuubi, o laɓɓini, halas, hay hunde, hay fus jokkaama. Mi anndaa si ko ɗo mi jantiɗen e si tawi ko nokku goo. Ka warngo, haqqeeji tati no ɗon. Haqqe Alla on, haqqe waraaɗo on, haqqe siɓɓe waraaɗo on. Si tawi warɗo on, en janngino kam, mi sikka darsu feƴƴo ɗo koy. Si tawi warɗo on, o jebbili hoore makko, o inni, "Awa jooni haray min ɗo ko min wari siɗɗo mon on, ko hoore tembete, kono haray hino lanni." Ma hay so tawi o jebbilaay, kono o nanngaama. O wara, ɓe yani siɓɓe wara ɗon, ɓe inni menen ko yo ware. O waraama. Haray kamɓe haqqe maɓɓe ɓe hetti, ɓe hetti, ɓe ni wala. C'est tout. A wari kono a sikkuno, kono a wartaama, ha, halas hara ɓe welti, ɓe heɓi tashaffi. Haqqe maɓɓe o iwi. Haqqe Allah on iwri ɓay ñaawore ko ñaawi kon waɗaama. Heddike jooni, haqqe wara ɗon. Haqqe wara ɗon yawmal qiyama. Ɓe wi imma ƴettoye e moƴƴi o warnooɗo. Ka moƴƴi makko, si mo mari, ƴettee ɗon, jonnitee waranooɗo on. No Ibnu Qayyim wiiri noon, ma Allah ƴetta e fadlu minhu, tafaddulan, o ƴetta e bonus ko mari ko lannata kon, o ƴetta o jonna, o yaha o welto. Ko ni haray woni. Ko Ibnu Qayyim ko ɗum waɗi tahqiq, tahqiq labar. Ɗon.